jamalla wala mon musibbe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw pindi tv tewteɓe nder e bawaledi kala caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba min jetti hilifa men diine hilifa men aada ben kala suɓiɓe pindi tv ngam humpito bismillah mon e roɓino mon jayneje en kewno yadde banimen debbo kono kay ɓinguel men Aissata Ndiaye omo selli omo e jamma en calmini onon kala tawteɓe nder dunde baba adama nde kala bismillah mon e holko sifa e kala gaden jayneji leydi Sénégal endu lewru wattam hitande 2021 lewru décembre hande alkamisa ɗiɗi ganduɗa tigui décembre 2021 guddotirten ko neɗon jayde futur média jayde Youssou ma jiguene ne wayno non l'observateur atti al haali mise en circulation oɗon terre train express régional mo ganduɗa tigui eɓɓanoma mo doggo ñande ganduɗa ko nogas nayi décembre kono de ganduɗa o riwtama doggol makko foof don ko pellital ngal ganduɗa ƴettino ɗum ko hoore lendi ko kono de ko kanko riwti ɗum ha tuma goɗɗo holko saabi ɗum ganduɗa ko sababuji diwtugol alhaali doggol oɗon terre ene tawe hello tatabo ndeɗon jayde caggal ka noon ɓe garte ganduɗa tigui on mouvement d'humeur ganduɗa tigui alhaali ɓen ganduɗa ko dognoɓe oɗon yaaha gara leydi men Sénégal mo ganduɗa tigui balɗe ɗiɗi hofgo juuɗo fuɗɗugo hanki kono kay ene jokke ñalawma hande o ene wayno wiide mabɓe ha joni aɓene ganduɗa tigui maslaha saabu tigui ndeɗon jonde nde ɓe jooɗi hanki kono de hayso tawi ɓe pamodirani ha joni haaɓe jokki ɗiɗon batuji kanen tawe nder hello neeɓo jeeɓo nden jayde Youssou Ndour jayde laste oɗo subaka hen wayno noon ɓe gatti koye oɗon calvaire mo ganduɗa tigui ganduɗa ko ɗen caɗele teskama ɗo ti e lamorgo ngo hen wayno noon ko saretaji tigui ɓesgu leydi ndi walla mbiyanna ɓesgu Sénégal ha tente taweteɓe ɗo e Dakaru dutti koye saretaji hoɗinde nawata yimɓe jeereji ɗinde yimɓe nawi ɗumen e bureau ji hanki dawannoɓe yogue ganduɗa kay ɓesgu Sénégal koye saretaji de dutti hanki ene way noon 48 heures de grève des transporteurs ɓe mbi ko calvaire ɓeɗon de ganduɗa ko yehoɓe guuri caɗele e ñalawma hanki o caggal kan ɓe garti e tigui ɗum ko wiyete systéme protection sociale hono de ganduɗa ko hoore leydi ene hen heeɓi tigui gam kayya yettinde oɗon anniya ɗum ne tawi hello jeegoma ndeɗon jayde las vox populi wi ko leydi men Sénégal e sénégaleji goni tigui ganduɗa koye tumaji mettuɗi ɗum koye ñalawma hanki o kono kayya ɗen caɗele nden mettere walla mbiyen nden ngakkere ganduɗa tigui ko yaaha gara ma jokkoye ñalawma hande o 48 heures de grève ɗum tigui woni ko tawte nder neɗon jayde vox populi ɓe mbiide ganduɗa ko transporte ɗoyi batti ɗum illimité beele de ma haɗanen balɗe ɗiɗi walla mbiyenna beele de ma jokku kono foof de ɓe mbi ɓe tumni ɗum ko so tawi de ganduɗa ko laamu ngu ñawdi ɗeɗon caɗele mabɓe ɗum woni ko tawte nder hello adana goɗon jayde vox populi caggal ka noon ɓe mbi ko tant qu'il n'y aura pas d'accord sérieux qui aboutissent à des points appliqués strictement ene wayno de kamɓe mi jatirta caggal e ngal ɗon pellital ɓe ƴetti gudden kaɗon ene wayno jayde koɓe vox pop gare natal on ɓi Jean-Paul Diaz Barthélémy Diaz wonde de ganduɗa tigui on renvoi procès makko mo ganduɗa tigui rewtama ha ɗiɗi lewru mars 2022 wiide mabɓe noon ganduɗa ko Barthélémy Diaz ene wawi tigui juɓɓinde oɗon campagne mum no yiɗiri ni caggal kanno kanko noon oɗon gorko wi ko maw yaha jabtoyade tribunal taw kay ko yadata koye oɗon statut maire mo Dakar ɗum de firti ganduɗa tigui komo hooli hoore makko ɗi noon sumgoji payaɗi Le Soleil jayde gueddede arti oɗon grève e oɗon secteur des transports e wiide ganduɗa kay ɓen gungomu cadre unitaire des transporteurs du Sénégal ha joni transporteur en rogne ganduɗa tigui pamodirane ɓen ardiɓe hay so tawi batugo juuti kamɓe ɗeɗon jagorta tato kono de ganduɗa haaɓe jokki jaggude toɓe jagguno bisuji gaari ganduɗa kay ko car rapide aji hay jagga jawji kono kay e wiide jayde koɓe Le Soleil on grève tan haɗani ɗo e lamorgo ngo saabu ndi ganduɗa ko yogue garage uji leydi Sénégal jabtima ganduɗa tigui oɗon al haali ɓe garti tigui ganduɗa koye Sankara oɗon DC ganduɗa ko yaltugol aduna on photojournalisme oɗon pionniére Awa Tunkara mo dernier cliché ɗum tigui ne tawe nder hello sappo e jeenayyi ndeɗon jayde Le Soleil le quotidien nde Madiambal Diagne arti koye raréfaction walla mbiyanna ganduɗa ko ngakkere ko ala haali ganduɗa ko ressource walla mbiyanna ɗiɗon liɗɗe goɗon Maya Aliou Ndoye noon ɓe mbi ko dans les filets de l'UNAPAS nguɗon gomu noon joofi hen ko oɗon jagorɗo ganduɗa ko awa leydi Sénégal wonde sababu de ganduɗa tigui ɗiɗon liɗɗi mankude sababu tigui ganduɗa ko sifodirde ɗeɗon laaɗe ɗi ganduɗa gummiri ko caggal leydi ene wayno noon ɗum nen tawe nder helluɗeɓe nden jayde Madiambal Diagne caggal ɗum garti ganduɗa tigui oɗon Aliou Ndoye jayde en koɓe le quotidien garti tigui oɗon Aliou Ndoye arti tigui ñagakkere ganduɗa ko liɗɗi tawten tigui e nder maaji men leydi Sénégal ene wayno nguɗon gomu UNAPAS joofi tigui on jagorɗo awo ngo on maire mo Dakar Plateau wonde sababu ganduɗa tigui ko liɗɗi mankude hen wayno noon caggal kane e hello mabɓe jooɓo natal Amadou Ba yadude tigui Abdoulaye Diouf Sarr ɓe mbi ko Amadou So Ba pour Diouf Sarr Amadou Ba nen haɓano gam kaye ganduɗa ko o heɓgol Abdoulaye Diouf Sarr ndiɗon mairie de Dakar Les Échos ɓe garti ganduɗa tigui ko oɗon altercation ganduɗa tigui ko jokkodiral
walla mbiyana ngal on agarmi ngara hakkude militaire heɓe ganduɗa tigui toto camp militaire mo o thiaro hen wayno noon ko policier goto malmone ɓe kertiniɗuɓe ɓe piiɗum ganduɗa tigui piggal ngal ganduɗa kulɓini galla ene wayno on de ganduɗa ko garde auto mum e nder oɗon zone interdite parage uji oɗon ka woni sababu de ɓe jaggi ɗum ɓe mbaɗi ɗum torli ɗum torle e lefte musde conseil des ministres hanki nguɗon batu jagorde jayne koɓe les éco garti hen ɓe wi ko hoore leydi ha joni ene hedde oɗon mode fast track faade tigui ɗi ganduɗa koye fruiji ɗi ganduɗa kay ko covid 19 fast track hoore leydi arti tigui e preuve aji ɗi ganduɗa kay yoga majje mbaɗama réalisé nder duuɓi ɗiɗi présidence de la république certifié ISO 9001 2015 ɗum tigui woni ko tewten nder ndeɗon jayde les éco jayde enquête arti koye dossier littérature sénégalaise ɓen tigui windiyankoɓe ngol bindugol ɗo e nder leydi sénégal ha e defte e gueɗe e baɗe noon ɓe mbi ko la renaissance hunde nen ƴellito nena tigui ganduɗa ko yita hoore mum no fa hannete ni ene wayno ɓe mbi ko le livre sénégalais revi livre sénégalais walla mbiyanna bindol sénégal ganduɗa tigui ɗeɗon ganduɗa ko defte nena tigui dutto to gonɗo walla mbiyanna nena gurtono hannete ni ibrahima low ko directeur du livre o wi ko hakkude 2019 et 2020 ene wayno noon ɓe mbaɗi accompagné kine toon temet tati e capanɗe jeegom e joyyi ɗum ko foof ko defte ganduɗa kay bindaɗe muulaɗo e nder leydi men sénégal l'éclaircie Bougara ou la galère des auteurs qui vivent de leurs arts au sénégal ɓen kala e tampere kono kay yiya ɗum ne tawe nder ndeɗon jayde enquête libération no kewɗen wiide so wona scandale tan ko révélation poste finance mo ganduɗa waɗama siphonné e nder mum tigui kene tolno e milliard piccal joyya copareji men CFA kañum de woni ko wujja e nder oɗon poste finance ene wayno ɓe mbi ko chef agence principal ganduɗa tigui kañum e ganduɗa ko centre DSEC poste responsable de la grande caisse kayi ɓeɗon tigui ganduɗa pawama junggo taw kay fayɓe junggo ko oɗon sûreté urbain ko ngoɗon de oɗon enquête exclusif woni ko waɗanen jayde koɓe libération istade no sen jeeya heewiide kayde tigui heewi uddude dammal ene wayno noon ɓe garti tigui ganduɗa ɓen finaliste équipe ganduɗa ko national 2019 ɓen tigui ganduɗa ko huccodirnoɓe e leydi ganduɗa kay ko algérie en jeyno e mabɓe ganduɗa ko diallo en jeyno e mabɓe gassama lamine gassama ari cv Pape Alioune Ndoye Youssouf Sabali ene waɗi e wiide mabɓe sappo e nayo e ɓeɗon ganduɗa ko baroɗe nogas tati hannoɓe ne oɗon coupe d' afrique ɓennuɗo yogue mabɓe koko gañi yogue mabɓe jaltiya yogue mabɓe ngala kolobaji beele de on équipe jahno en hikka ganduɗa kay nandata e mabɓe no hannit ni ɓe ko les finalistes de 2019 décimé ɗum tigui woni ko tawte e nder ndeɗon jayde caggal kanne ɓe garti tigui ganduɗa koye pottite juɓɓina tigui e nder dunde Europe e kikkiɗa hanki o musidɓe tedduɓe ko ɗum tigui wonno ko sifa kelleji gadane jayde leydi sénégal ɓe wiide ha joni ganduɗa ko so tawi ganduɗa ko ɓen wonɓe yaaha gara mbaɗi hoofo juuɗe ko hunde mettude e ɓesgu sénégal ko hunde nde ganduɗa tigui ko caɗele tigui saabu yoga e ɓesgu sénégal holɓe ganduɗa ngala kattan ganduɗa tigui ƴettude ɗum ko wiyete cak ɗiɗon mohoji jahoji ne gatta holɓe ganduɗa ko ngala cuusal ƴettude ɗum noon holɓe kadi ganduɗa kay ngala pellital walla mbiyanna ngala doole ƴettude taxi e gueɗe baade noon wadde mbiyanna ɓeɗon dognoɓe aɓene ganduɗa koye gonga e banggue ganduɗa tigui wonde gonka mabɓe yo yurnide wonde tigui ganduɗa ko ɗeɗon caɗele ɗe keftoroɓe yo laamu ngu dokkin ɗum walla mbiyen yo laamu ngu ñawdu ɗum ko yawi ko yacci ɗon noon eɗen mbawi wiide ko gonga mabɓe saabu sa liggoy e gollal ene haari tigui jiituɗa hoorema walla sa liggoy gollal so tawi waɗi caɗele ene kandi ñawnede gam kayya wallitma e ɗeɗon golle saabu ko jooman galleji en dognata ɗiɗon otoji ko ganduɗa ko yakoraɓe kono kayya ɓe ganduɗa ko raddoɓe kala ko dañi koye ɗiɗon nder ɗiɗon galleji gartirta wadde mbiyenna gonka mabɓe ne foti webtinede gonka mabɓe tigui ne foti ƴewtede ñawde no hannit ni wadde mbiyanna kamɓe dognoɓeɓe ko wagguindeɓe ɗiɗon kongi tan pamodiral yo watta laamu ngu kadi ƴewto no fewi ganduɗa tigui ndeɗon darde ganduɗa tigui ndeɓe daari saabu sikki ala hanki faade hannde yimɓe fof gandi holko woni nafoore vis yimɓe fof gandi holko woni nafoore karat piɗ yimɓe fof gandi holko woni nafoore jagge jaay kono hanki heede yimɓe gandi holko woni nafoore saret saabu ganduɗa ko hewɓe ko hen dutti to wiyannoɓe joom sareɗaji en ɓitti yimɓe lawol wadde mbiyan man fof e ñalawma mum kala mo ganduɗa tigui jawɗa so tawan ganduɗa tigui an manano diɗorno so tawan an haajuma arane mum kalde haajuma are hunde ko nden tigui gandata nafoore ma haajuma are hunde mbasa yide ko nden tigui ɓurta andude nafoore ma saabu ganduɗa ko gando goto o wi ko so tawi a yewi ganduɗa tigui hunde ƴewɗan dade ganduɗa tigui e ɓowngu ma ƴeew hakkude moon
hollo kado gondo daanare am buri bongu mawnude kono bongu hada ma daanare wadde ben musibbe teddube dedon gede walla jenna ba ko wayni mojjane leydi sabu sikki ala wona kambe transporteur ñandi tan perti kono kay hay laamu perti sabu ganda kalkobe daño ko e ndera Sénégal tigi be gartirta wadde ben senu danu c'est le Sénégal qui gagne ko wayni laamu yo eto ñawdu dum ko yaw ko yaaci 48 heures c'est trop kono kadi wiede illimité dum ko hunde hulbinede musibbe teddube ko dum tigi wonno ko min gadda non ko sifa e kele gare jani leydi Sénégal to kala lagal to wonno to ko Ibrahima Thiombane wofno holere nde ko Moussa Niabadira musibbe teddube yalla hokke yide subax Allah jaara mon jaara